machine lappo maaro mo jaru mum tolni million ngaji ɗiɗi e temedere ujunere kalis CFA totta ɗum ko rewɓe jiyaɓe GIE SANTE YALLA mo INALAH to tebi ɗum noon ko eɓɓore RPR choc des JICA kono ko e ballal sodagiri gila début campagne amin min gonno ɗo min e mabɓe min golla ɗo e campagne o min gaddi ɗo engrais min gaddi ɗo awdi min gaddi ɗo fof o no malno soñgol yontide taw amin gollano sodagiri omo woni en partenariat avec projet japonais goto wiye RPR choc min jii kadi ɓe soñi pa maalo ɓe ndemi maalo no feewi joni heddi joni ko lappugol ɗum ko golle ɓe addu machine wawde wallude yimɓe pour lappugol maalo ko ɗum addi ɗum saabi min aniɓe yoɓe addanɓe machine o ɗo ina feeña e yeeso Demba Sylla hoorejo GIE SANTE YALLA weltare no feewi o holliti hade o machine koye caɗele mawɗe ɓe gonno min keeɓi machine Sonaguiri aɗa andi nden noon ɗe caɗele no musno min ɗeɗon caɗele fof Allah ittani min miɗen cokkanno maaro ko unuleni min jettanno miɗen piyani taw ko cottugol ngol taw noon ko lappugol o hono o machine garɗo ɗo ko cabbi min keɓata cabbiɗi miɗen piyani haade min iwde ɗon ɗeɗo becce fof musat Allah ittani min ɗum e Sonaguiri o sagata gorko mo guesa mum dawra ñalawma kurbitgol machine o ina gonɗina ɗum ko ɗum ɗo so tawno ko doole am tan lewru mi wonanno hen miɗo golla mi yoɓa yimɓe no golla yoɓa par ce que sa yi remgol maaro yimɓe foof natani hen sattede remgol ngol ko ɗum addi ɗum ɗo par ce que sa reemi engrais mum sa reemi machine hono ni sa reemi décortiquage pour laɓɓinde ɗum ha laaɓa wawa hutorade ɗum foof no satti e koye yimɓeɓe ko gasoil dognata machine o kono o hunɗani no feewi saabu litre uji 5 gasoil ina lappa guesa ba hectare uji 2 te kala waktu machine o ina wawi lappude hakke ton maaro eɓɓore wallinde machine o yimɓe mum ina tawtora ñalawma ƴewdo ngo yidde mabɓe noon ko kutorgal ngal jogue jogogal moƴƴal remoɓe nokku o noon kolliti so eɓe jogui kaɓirɗe timmude eɓe mbawi jogade falde Goudiry to banggue maaro